amin jetta Allah e nalaaɗo mum amin jettana kadi ne Samba Allah e nalaaɗo mum hono Samba gabɗo malaaɗo wallahi Samba Oumar Aliou Ablaye Tawagalo Ali Malisa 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 jo babla be Malisa Ibrahima ko mungu maka ko adi ko banda o waɗa ko hakkunde leydi e asaman ko e weeyo min woni amin nande mana amin dayi Zaïre amin fay nande mana Europe ko wiyete Paris amin ngari tan nan amin gartani pari nande mana hunde kilométre uji amin jogori jippade min gani noon jipporade ko aéroport Bourget avion momin goni o noon jettoɗo godani Allah wona biyeji min gardi ko kippade avion o fof ko kanko kippi avion o min jaar ɗum ko avion Samba Gaye avion o woni ko disposition Samba Gaye avion o woni ko disposition makko so haala funɗi yimɓe ɓe noon tawra ko golle ɗe nande mana jaɓata Malisa Malisa a yarimayo mo yarate ɓe ina wiye noon daga babuli manding sama mara ma fili mor ɓural babu ko cinkal ɓiɗɗo noola waali gono noola waali Samba Sala ha tikka tubane jangga nimsane radiol village radiol garme tagata lowtowo e gallade gonɗi men sa Abdourahmane Tadji ina wiye gay o onon fof nandi ngawle damal galle Moussa Boucar Ousum yero edim e femboji ma gueɗi daaro ko Boub Racine aliyer so Boucar mande helle Boub to demde ɓoki kanko wiyete kono kirtino jaadi ko mum Samba Oumar Aliou Abdoulaye Hamad kembalji ma gueɗi sama mañ muusi sama faara dema lenguel din formbal total musenaɓe dungel kanko kadi wiyete nande mana kono kirtino jaadi ko mum kanko kadi woni walwalde kala ɗo waali wonti wuuro nottilat kanko wiyete coɗɗo wonore fewne bonde men nawɗo temedere yimɓe toto makka on andane jamanu mum ko gongane Samba ma ala hakkude jasɓe e wasɓe mbimi parinaɓe on dañi koɗo ɗi koɗo joom teddugal on dañi koɗo nande ganduɗo teddugal onon parinaɓe noon kon joom teddugal en ko teddunde tan woni jikkuji on ko teddugal kadi gaɗon ɗon gayo e gayi Samba Gayela wa Samba Mwala na lomoda panere kuyabe ejo koy arbebe umi so bel dindi tudi kosam nde ko yaay makko jogi mo landu Kumba Mamadou Pende rek mayran wuuri do haɓaka gueɗel demo moɗo kanko wiyete wela kosam so kosam endu makko waɗama surtout pullo jamma yimɓe hewɓe ma ngar jirodira nande maɗan tigorno beele goto fof no daña hen nder nabiyum noola waari dono noola waari Samba gabɗo malaɗo ñalande nde noon mi haalanma nde weeli haalde amin ñaago Allah noon yo Allah junnu oto bon law kono welde kay weeli yimɓe ɓe fof ne ceedima weeli leñol ma gorole dewol fof tini weeli rewɓe subalɓe ɓe ndefɗa ɓe tini weeli jinnaɓe ma jibinɓe ma ɓe tini weeli sehla ma rewɓe ma ɓe tini weeli hawluɓe ma ɓe ndendade ma ɓe tini weeli bombaɓe ɓe e naalankoɓe ɓe e semɓe ɓe to kala leñol darigol yeeso ma ka nafoore maire wonde mum daga babuli man nin Samba Mara ma fili oɗo trimmi ko jogimi ɗo noon ko gomnande manan digorno séréer o sofe Samba o wi timo no feewi o 10 000 francs kanko juurimi noola waali gono noola waali Samba Sala haatti ko tuubane jangga nimtere radiol village radiol galle lotowol gallade gonɗi men tandramani heedi ɗum ɗo noon fuɗɗama guila Abidjan ñande nanmi galle ma Abidjan mi tawanimo ɗon tombi ɗon ko miñenɓe ne kaldete ne téléphone moɗo waɗa ndanimo ɗaltinma miñenɓe ala men fof mo juurantimin heddiɓe toon ɓe Moussa molto koloro noon nayi konngol ko gonga o wi dañde ko katana ɗum wiyanno ko foftere kono nden foftere hay goto yiɗa ɗum Samba jantal man Samba gabɗo malaɗo
gay sama gay mawla ajaram ma bi tata be fo nan de kutaki mu Aliou Dieng ke hutaki mu Bouba Camara nan de mana kan nan de mana na tigorno ko ma ci sama gay o wi kam nan de mana ko sama me ma fo nan de o daron o ko ba jolo dimi donc jurgal samba nan Aliou Abdoulaye nan de mana tan leli do o yawaki mu Ibrahima Aliou Dieng Ibrahima mum nam yam nam Ousmane Hamad bi mi wonnam hakku leydi asman Ousmane Hamad wi mi wonnam hakku leydi asman wonnam hakku leydi asman bi man wallahi ko bando o watte do Ibrahima nam yibe jam Ousmane Hamad wi jam won jam Bouba Hamara wi ma non Bouba Camara wi o wi Samba ko jungo makko ñaamo o wi Samba ko sehil makko jungo makko ñaamo ko balanno mo gede tinde ko ya aduna fof na andi hakku mabbe o ti aduna fof na andi huudi fof wadni moy aduna gonga de kanko Bouba Hamara o ina haan yimɓe ngoni hakku leydi asman ne ngoni avion Samba o wi Samba waɗanima huude fof ene nde aduna ina haani koɓe ngoni hakkude leydi asman ɓe mbaɗima pari Samba no hoore kadi présidaji mbaɗatto ko présidaji total président o ko toon woni o woni ɗon waɗi lecce waɗi fof wallahi ɗo gonɗa ɗo sa welama leloɗa sa welama jooɗoɗa joni noon eɗen mbaɗa banɗo e weltare o wi Ousmane Hamad wi joni eɗen mbaɗa banɗo e weltare joni noon Bouba Hamad waɗi hen 10 000 Bouba Hamad waɗi hen nande mana 10 000 francs uji e yimɓe Samba min yi ko goto woni mukumaɓe hol adi ko waɗa oɗo Bouba joni gollema onon foti wonde gonga de o waɗi 10 000 o waɗi $1000 o waɗi 10 000 o waɗi nande mana $100 nande mana 10 000 ko hoto woni Samba Samba malaɗo Aliou Abdoulaye Sow kala haali ko woni Samba Faali kala haali ko Faali Samba kaymo haali o Samba Faali henne ko joni jam Samba Samba aljuma ke Samba Moussa Faali ko yedi ko Faali Moussa le Moussa Gaz Moussa kene Samba ama Samba dengi Samba hakki Samba Samba dengi Samba dengi Amar dengi والله بركنك ها والله بتشرف فيه ايوه والله ايوه قال لي كان يقول سما وانت ويا ايه هانا انا نعم سؤال بيان كاسر سؤال بيان كلا هذا تيكت من جوجي ايوه $50 ايوه